Baabu salis, dambugal tataɓal ngal hino yewta en, baabu dambugal ngal hino yewta en izalatu najasati, fii ittugol soɓe ka conci maa, ka ɓanndu maa, ka ndaɗɗudi. Wa bayaniha, e ɓanginangol en fii ko wi'etee kon soɓe on, ko honɗum woni soɓe on. An Anas, hadise 22ɓo on, al hadis 22, hadise 22ɓo on, an Anas, ƴettaama e Anas ibn Maliki, ɓiɗɗo Maliki radiyallahu anhu. Qala, o maaki, su'ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo lanndaama anil khamri, fii nde beere. Ɓe lannda ene Nelaaɗo, tuttakhadu, nde beere hino selli ka nde jogitee khallan, vinaigre, bi maana no selli ka nebban suppitee e mayre, wujeteeɗan, foti ko ñaameteeɗan, foti ko yareteeɗan, no selli ka nebban suppitee ittee nde beere. Qala, Nelaaɗo maaki, laa, sellata. Maadaama beere nden nde soɓii, nde harmi, haray kala ko ittetee e mayre, haray kañum kadi harmi. Akhrajahu, ko yaltini hadis on Muslimun, ko Muslim wa Tirmidhi, wa qala, o maaki, hadisun hasanun sahihun, hadis on ko selluɗo, ko labaaɗo. Wa anhu, ƴettaama e makko, kanko Anas bun Malik. Kala ka yiɗen wa anhu, haray ɗum ko ƴetta ɗum e sahaabaajo mo on hadiise wayritoro ɗon ƴetta e muuɗum on, haray oo ɗoo kadi ko e makko damba. Ko fii ta ɓe waɗu wa an Anas, ɓe jokkindira laabi ɗiɗi. Si ɓe inni wa an Anas, tawi hikkotooɗo ɗon on kadi ko wa an Anas, haray hannde kadi ɓe innay tun wa anhu. Ƴettaama e makko, haray en anndi ko hombo. Qaala, o maaki, lamma kaana, tuma nde laatinoo, yawma Khaybara, ñande gere Khaybara on. Ɗon anndi ñande gere Khaybara on ko jihaadi waɗundi ni e ka hitaande jeeɗiɗaɓere. Ɓaawo Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam seenike ka sulhul Hudaybi, ɓe yiltaama, ɓe ari ɓe waɗi o gere Khaybara. Hiɗen anndi suratu Fatih no endike fii muɗum moƴƴa. On jihaadi, amara Rasulullahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam yamirno Aba Talha, oo ɗoo sahaabaajo wi'eteeɗo Aba Talha, yo ewno. Fa naada, o ewni, o ko ansaariyankeejo ni. Innde makko nden ko Zayd bun Sahal, ko ni woni no wi'etee, bunil Aswad, ko ni woni no wi'etee ansaariyankeejo. O tawano ka Aqaba, o tawa e jihaadiiji ɗin fof muɗum, o jarribaa ka gere Uhudi, jarrabuyee tedduɗo ɓurɗo e labeede. Ko kanko wonno himo jeyanoo e hiwnooɓe Nelaaɗo ɓen, sallallahu alaihi wasallam, e nder 20, e nder hiwnooɓe Nelaaɗo ɓen. Ka Nelaaɗo Allah on, ko ɗum woni jarribaa heɓi musiiba on ka gere Uhudi, himo tawanoo e maɓɓe. Fa naada, o ewni hakkunde mbatu ngun fof, anna Allaha, wonde no Allah, wa rasulahu, e Nelaaɗo makko on, kamɓe ɗiɗo, yanhayaanikum, ɓe haɗi on, onon julɓe ɓen, an luhumil humuri, e ñaamugol teewu mbabbi, al ahliyati, yimɓeyankooji ɗin. Fa innaha, no teewu majji o, rijsun, ko soɓuɗum. Muttafaqun alayh. Ɗum ɗoo no holli teewu mbabbi ɗin, naa non mbabbi ɗin ka buruure, ɗii ɗoo koseeji, naa ɗum woni ko faandaa. Ko koy mbaboy ko yi'oton hino waɗɗee no rondinee. Hari nun ka fuɗɗoode Islaam, Islaamu taw ɗum no ñaamee. Ka fuɗɗoode Islaam, Islaamu tertii ɗon. Ka hitaande jeeɗiɗaɓere, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam harmini ɗum. Koy ɗoo ñaamugol koy ɗoo mbaboy, yimɓeyankohoy, waɗɗetee koy kowoy. Ko wi'iraa yimɓeyankoy, ko ɓaa kankoy ka hoɗo koy ne'aa, ko kankoy yimɓe ɓen wondi. E oo dewgal ko ɓee sii'aaɓe bonɓe ñolɓe woni gollitirde ko wi'etee ko mutu'a. Ɗii ɗoo piiji ɗiɗi ko nden ñalaande Nelaaɗo Allah on harmindini ɗi nde wootere. Haray ko yo en faamu ɗum. Ɗii ɗoo ɗiɗi ko harmindinaaɗi nde wootere. Si tawii wonii kamɓe ɓe inni haani mutu'a ko gollitirte, awa dewgal mutu'a gollitirtaake, ko harmuɗum, ko nden ñande harmindina. Tawi non ɓe inni hakkee, musiɓɓe julɓe, ko anndirton ɓee sahaabaaɓe, ko hulooɓe Allah, ɗoftiiɓe Nelaaɗo. Hiɓe inni en e riwaayaaji, ka Aba Talha ewnotoo oo ɗoo konngol, wonde manna Allah haɗii fii wota teewu mbabbi yimɓeyankooji ɗin ñaame hannde kadi, wonde ɗi wontii harmuɗi, wonii soɓuɗi. Tawi on sumaati mbabbi no hirsaa, yahee aree gere Khaybara ɗon, anndi ɓe heɓuno jawdi ɗuuɗundi, mbabbi no nanngaa, no hirsaa, hino huttaa, no waɗaa e wureeje, hino barabaranno, no fata, barabaranno e saare nden fop. Ɓay woni tun Aba Talha ewnike oo ɗoo maaku Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallama, ɓe innaali awa haa men ñaama ɗum ɗoo, on sumaati men tuubay. Ko nii ɓe hibbiri wureeje ɗen fof muɗum ka leydi. Wureeje ɗen ko nii ɓe hibbiri ɗe, ɓe wayli ɗe ka leydi. Enen kadi yo Allah wawnu en nanugol haɗoore Nelaaɗo haɗitoo ɗon e ɗon. Wa an Amri bun Kharijata, ƴettaama e Amri bun Kharijata, radiyallahu ta'ala anhu, yo Allah subhanahu wa ta'ala wele mo. Qala, o maaki, khatabana, khutubani men Rasulullahi, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, bi Minan, Mina. Bi maana ɗum ka hajju. Wa watay kamɓe Nelaaɗo ala rahilatihi, ɓe ka hoore mbaɗɗateeri maɓɓe. Wa lu'abuha, tawi joode, ko ɗum woni ngelooba maɓɓe mban, yasilu, hino ilde, bayna katifayya, hakkunde balaaje an ɗen. On anndi ko kanko ɗownoo kañum ngelooba Nelaaɗo mban. Ko Nelaaɗo Allah on waɗɗi kon, tawi ɗum no yoodaade, joode mum ɗen hino ilude ka balaaje an. Akhrajahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahhahu, o sellini mo. Ko anndingol en ngelooba, joode mabba o, tuuta mabba o, durma mabba o, fof muɗum no dagi. Kala mummunte ñaameteeɗo, haray honno innetee ko ɗon, jaañe mum ɗen dagi, na dagi ñaamugol dey, dagi gollitirgol, kala ko gaseten gollitirde. Ko ɗon joode mum e tuutaaɗe muɗum e gonɗi mum e durma mum fof muɗum kadi ko ɗon dagi. Sabu si tawiino ɗum ɗo ko huunde soɓunoonde ni, Nelaaɗo accataano ɗum yuppoo ko hakkunde balaaje oya, hara hiɓe reeni ɗum, ko anndingol en ɗum. Wa an Aishata, ƴettaama e neene meɗen Aisha. Neene Aisha, o ɗo ko ɓiɗɗo Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anha. Nelaaɗo Allah on sallallahu alaihi wasallam jombi ɓe e lewru wi'eteendu Juldaandu ndun ko adii fergu duuɓi 2. Bi maana Nelaaɗo jombu neene Aisha duuɓi 2, si ɓe feri, ɓe seeni Madina. Wa bana biha, ɓe naatidi e neene Aisha non suudu, e nder toujours kadi lewru wi'eteendu Juldaandu ndun ka hitaande go'aɓere. Bi maana neene Aisha jomba. Nelaaɗo ne'i neene Aisha duuɓi 3 si ɓe naatidi e suudu. Ñande ɓe naatida e suudu, tawi nden ñande hiɓe mari duuɓi 7. On anndi ɗum ka ɓe jomba, hari ɓe mari duuɓi 6. Ko duuɓi 6 ɓe jombida e Juldaandu, duuɓi 2 adi fergu. Ɓe wondi duuɓi 2 Makka, Nelaaɗo hino ne'ude neene Aisha. Ɓe heɓi hannde kadi duuɓi, ko ɗum woni, 8. Ɓe eggi, ɓe seeni Madina, ɓe ne'i ɓe ɗon kadi toujours hitaande woni duuɓi 9, Nelaaɗo naatidi ɓe e suudu. Sabu no woni tawi neene Aisha hatti, on anndi Aarabu ɓe mawnay lay, mawnay law, mawnay kadi moƴƴa kañum, tawi ɓe hatti hannde kadi ɓe woni hellifaaɗo. Ko anndingol en no selli ka goɗɗo jomba jiwun kun hellifaaka, kono non kun naatidetaake dey e suudu haa hewta ka o gasoto naatidaade e suudu. Haray ko yo en faamu ɗum. Ɓe faati e hitaande 17ɓere fergu e suumaye, lewru wi'eteendu suumaye hitaande, tawi hiɓe mari ko ɗum woni o, afwan, ɓe faati ñande 18 suumaye e hitaande 57. Wi'aama kadi ko 58. Ɗum ɗon fof muɗum wi'aama. Ko hombo wonnoo ko juuli neene Aisha ɓaa ɓe faatike? Ko oɗo sahaabaajo Nelaaɗo tedduɗo wi'eteeɗo Abu Hurayra, ko oɗo juulnoo neene Aisha, ɓe surra e berɗe ɗen Baqiya. Ƴettaama e neene Aisha radiyallahu anha, qalat, ɓe maaki, kana, laatike, Rasulullah, Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, yaghsilul maniyya, hiɓe lootaynoo maniyu on ka conci maɓɓe. Summa yakhruju, refti ɓe yalta, ila solati, ɓe yaha ka julde, ɓe yaara ka juulugol, fi dhalika thawb, e ngol concol ngol ɓe ɓorni ɗon tigi, ngol maniyu on meemi, Nelaaɗo yilto yaada e ngol ɗon tigi ka juulirde ɓe juula. Neene Aisha maaki, wa ana, tawa min, anzuru, miɗo sutiigoy, ila atharil ghasali, batte ko Nelaaɗo looti kon, batte lootan ɗan, fiihi, e nder maniyu on, fiihi, e concol ngol, miɗo sutii batte maniyu ko Nelaaɗo looti kon e concol ngol. Muttafaqun alayhi. Ko anndingol en, maniyu wonaa ko soɓi. Si tawino ko ko soɓi, d'abord nanngataano conci Nelaaɗo ɗin. Ma awa si taƴi yani nanngi conci Nelaaɗo ɗin, awa kadi ɗum wuppetaake, ɗum lootirtaake, fofee tun seeɗa, tawa goɗɗo wonɗo wo hino sutii batte muɗum, ɓe yaadira e ngol concol ɗum ɓe juula. Haray no ɓe watta ɗum, si taƴi no yani meemi, wuppetano haa laaɓa pos, tawata yiyata batte mum. Ɗum no anndini en wonde woni haray maniyu harma. Maniyu wonaa huunde soɓunde, sabu Ibnu Aadama ko e muɗum tagaa. Si wonaano ɗum, haray no Ibnu Aadama on karen ko kadi ɗum ko soɓuɗo. Kono noon, si meemi concol maa ngol, a heefay itta, si tawi yoori, si yooraali, a lootay itta, si yaada e mum juulugol. Wali Muslim, hino ka Imam Muslim, wonde neene Aisha maaki, laqad kuntu, gomɗii mi laatike min deesa, afrikuhu, miɗo heefaynoo maniyu on, min thawbi Rasulillahi, ka conci Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, farkan, e heefugol mi itta. Si mi heefi, mi itti few, hara nanngiino conci ɗin woniino ɗon haa yoori, mi yi'a, mi heefa, mi itta, fa yusalli fihi, Nelaaɗo juulida e ngol concol. Holli toujours maniyu on harma. Wa fi lafzi lahu, hino ari e konngol makko, kanko ko ɗum woni Imam Muslim toujours, wonde manna, Laqad kuntu, neene Aisha maaki, gomɗii mi laatike, ahukkuhu, miɗo heefiraynoo ɗum, miɗo ŋaañiraynoo ɗum, miɗo hoɓɓitiraynoo ɗum, yaabisan bi zufuri, peɗali an yooruɗi ɗin, min thawbi, mi itta ka, yaabisan hara ko yooruɗum. Miɗo hoɓɓitaynoo on mani, miɗo heefaynoo on mani, yaabisan hara ko yooruɗo. Mi heefira ɗum bi zufuri, peɗali an ɗin, min thawbi, mi itta ka conci Nelaaɗo. Si tawino ko ko soɓuno, nanngataa concol Nelaaɗo wona ɗon haa yoora, hara anndaaka ngol concol Nelaaɗo no juuludude ngol jemma e ñalorma. Ɗimmel ngel kadi, si tawi woni ko ko soɓuno, neene Aisha heefirtaano ɗum sookewo maɓɓe ngon, peɗaali maɓɓe ɗin, ɓe ɗaɓɓayno lekkun. Ko anndi ngol ɗen toujours maniyu on o harma. Fii kala no woodi e riwayaaji nokku goo de en yi'ay holluɗum hadiis e wonde e maniyu no harmi, kono ko ɓuri jiccude kon haray maniyu harma. Wa an Abi Samha, ƴettaama e oɗo sahaabaajo wi'eteeɗo Samha, radiyallahu ta'ala anhu, yo Allah subhanahu wa ta'ala wele mo. Qaala, o maaki, qaala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Nelaaɗo Allah maaki, yughsalu, ko yo loote, min bawlil jaariyati, bawle jiwun, wa yurashu, funfee ndiyam, min bawlil ghulaami, immorde e bawle paykun gorun. Ɗum ɗoo non ko si ɓe ñaamaali ñiiri woni ko faanda. Boobon gorun, si tawi woni ñaamaali ñiiri, ko enndu tun woni muynude taw, si kun ɗon bawli e kaftaani maa on, maa wudere maa nden, maa jilbaabu maa on, an sonnaajo on, jaraa ko yaa ittu ɗum ɗon wuppa. Haray a ƴettay tun ndiyan sonsonnoɗaa e muɗum, ɓuuɓa, wiccaa e muɗum haa ɓuuɓa, yahaa juulidaa e mum, haray ella alaa. Amma boobo hun kun, si tawi woni ko kun jiwun, kankun ko ñaami ñiiri, kun ñaamaa ñiiri,